أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله العزيز القدير، والحمد لله السميع البصير، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe yewoɓe Fouta Pilis, on calminama, on jurama, on beltanama ha no fewi, on mbiyama jokke golle. Yo Allah okku en baraji comiddi e korka ka e baraji ganduɗa comiɗi ɗi e golle moƴƴe baɗeteɗe ɗe. Yo Allah faden en baraji comiɗi ɗi e nder lewru ndu. Yo Allah faden en baraji jamma comiɗo o e nder lewru. Kono noonne kadi en gari hande kadi wadde yewtere men 15 e Fouta Pilis, e arde kadi e haalde ganduɗa e haalunoji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e sahabaɓe, e arde haalde e gueɗe goote ganduɗa naftoje julɗo o e nder dini mum. Kono noonne kadi en kaala banggal ɗangal taw koye nder islam, banggal e nder lewru korka, ɗangal e nder lewru korka. كونون عن حميد قال: سئل أنس رضي الله عنه عن صوم رمضان في السفر، فقال: سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. رواه مسلم. حميد وي نام أنس ونام ganduɗa ga horde e ɗangal. nde yimɓe namni Anas horde e ɗangal, o wi kanko Anas, o wi ɓe ɗannidinoma gotel e ñalawmaji aɓe gonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, aɓe ɗannidi e makko e nder lewru korka. O wi horɓe ɓe woni bonnitani ɓe korani ɓe korani ɓe ne bonnitani horɓe ɓe. waɗi hen e mabɓe horɓe, waɗi hen e mabɓe ɓe korani, kono ɓe korani ɓe bonitani horɓe ɓe, horɓe ɓe bonitani ɓe korani ɓe, aɓe gone ɗangal. faya ayyuha al abdu, e hema an maccuɗo Allah o, ida safarta fi ramadan fa innahu qad rukhisa laka an tuftira. so tawi aɗannima e nder lewru korka, ya famde an ko ɓuri ko moƴƴude e maɗa an jiyaɗo Allah o ko ganduɗa tajje on ñalawma, basa horde on ñalawma. hono no Allahu subhanahu wa ta'ala haalirni to deftere makko teddunde, o wi toon: aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Allahu subhanahu wa ta'ala wi to deftere makko teddunde, so tawi neɗɗo o mbo woni e ɗangal julɗo o, yo ganduɗa nangu balɗe goɗɗe garoji ɗe, woni hoto hoore, yo nangu on ñalama waso horde, o yoɓoya caggal ɗum. ɗen balle ɗe wunde e ɗangal ganduɗa ɗe o ɗanɗotoɗe, o wasade horde caggal ɗum o yoɓoy. wadde an juuɗo, so tawi aɗa woni e ɗangal, hotoma hor on ñalawma, ko Allahu subhanahu wa ta'ala haali: wa ida kana as-sawmu yulhiquka minhu mushaqqa shadida fi as-safar fa innahu yajibu alayka an tuftira. surtout mano an neɗɗo o, so tawi a hoori caɗele keɓima hen taw aɗa woni e ɗangal, ya fam an neɗɗo o waɗɗima e maɗa tajje, hoto wi aɗa muña, hoto wi aɗa wadde hen, fam ko Allahu subhanahu wa ta'ala wima noon.
kadi wadde ko Allah yamirma ko ɗoftare wasde wadde ko Allah yamirma ko fam ko gopol sabu so Allah wiima wad hunde ka poddo wadde hunde so Allah wiima hoto hor so Allah wiima hor wadde wadi ganduda wiitebe yo koor woni ganduda horobe wadi ganduda yobobe e wadi kadi nyamminobe on bawdo jogiido bawdo kattanɗo tawaɗo koor ka horat on ɗanniɗo ñamloto yoɓat on bo hattinani horde ñammindo wadde an neɗɗo o so tawi kadi ɗeɗo gaɗe kalade de Allah subhanahu wa ta'ala ko kañum haali kala hen ko ganduɗa ko woni ko to jeyɗa banggue mo jeyɗa o waɗ ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ko hoto wi ara wadde hen waɗa esi ala waɗ ko ɗoftare ni Allah subhanahu wa ta'ala yamiri e dow maɗa farru e dow maɗa waɗ ɗum e tawno sa waɗi ko ɗoftare so tawi a woppi ko gopol قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة عام الفتح في رمضان فصام حتى بلغ قراء الغميم فصام الناس فبلغه أن الناس قد شق عليهم الصيام فدعا بقدح من الماء بعد العصر فشرب والناس ينظرون فأفطر بعض الناس وصام بعض فبلغ أن ناسا صاموا فقال أولئك العصاة ganduɗa kanko nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o yaltino ganduɗa kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo fayi makka woni hitande wudital makka fathu makka omo woni e nder lewru korka aɓe koori asman o gulɗo jaw nangue neno jirteni so a wula a yitani hay ruude ala niwra ala haydara nangue asman laabi ceer nangue ne wuli jaw yeehi taw aɓe koori yeehi ha ɓooyi mataw woodi haalanɓe mbo mbimbo ganduɗa yimɓeɓe de tampi o andina yimɓeɓe waɗi e mabɓe tampuɓe nangue wulde nde e wondi e korka ka kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yo addani ganduɗa nokkuyel ina waɗi ndiyam caggal takkusan nde o heeɓi ɗum nde kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o yari yimɓeɓe ene daramo yimɓeɓe ene daramo o yari ha paari yoga e yimɓeɓe noon taƴi jari yo keddiɗo o ganduɗa hoori o andina wona yimɓe ganduɗa ɓe tajani ko koori o wiide ko ɓen woni yimɓe wofoɓe sabu ganduɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so yamiri hunde walla waɗi hunde enen fof poɗɗen ko ɗoftade hen sabu ko sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kala ko waɗi ko sunna neɗɗo waɗɗi ɗum ko rewde ɗon so tawi a waɗani ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗi hunde a lundima wadde a woofi kala lolliɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko allahu subhanahu wa ta'ala o lundi tawno nelaɗo waɗata so wona ko Allah yamari mo e tawno nelaɗo anda belade fittade ɗum andi ko weeli jomum wadde neɗɗo o so tawi nelaɗo waɗi hunde ka poɗɗo ɗoftade mbaɗa so tawi a woni ɗanngal hoto hoor won to ari noon haalede ganduɗa ina wiye so tawi ko caggal takkusan ɗannida haydara ko woni kihiɗen ɗannida aɗa wawi hoorde taw aɗa ani jettoɗa ko tawat ko futuro yona tawat ko hiirani ko heddi ko umma takkusan ummade caggal takkusan yaade toon aɗa wawi hoorde so tawi noon ko subaka dawata e an hotoma hoor on ñalawma ñamlo ɗum jogoya ɗum caggal yo Allah okken jabde e ɗoftade haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ko ganduɗa kadi woni hen kaali bangal to nisa'i haali ɗum muslim oɗon haali hadis oɗon wa idha kana la yalhaquka illa mushaqqa yasira bis-sawmi fa inna al-fitra yusannu laka wa yajuzu laka as-sawm wonno arabin kaalana mbiya wonde so tawi sa hoori a tampata hen
ko Musa ta ma sattata ma so wana ganda tampere seede tan comme no sone do hori no wayata ni am biya dagnama ina sunnina wonde hordema dagnama pourquoi ra ina dagi haydar ala hen kono non fam tan ko aya alquran wi ko so tawi neddo o adannima ya ñamlo on ñalaw ko ganduda ko hadith ko aya alquran labdo kadi nala sallallahu alaihi wasallam haali dum wadde so tawi neddo o ganduda a hebi dum a woni dangal ceerno hoto londo waddum a pari caggal korka njobo ya ñalawmo kon non kadi yusannu qasru ruba'iyya fi safar kon non kadi neddo o ko sunna kadi ganduda so tawi neddo o dannima kalta watteno dardinayi bangal farilla o watta dum dardi didi dum ko sunna bani sallallahu alaihi wasallam wadanno ha heddi ganduda subaka ustitaaki ko dide futuro ustitaaki ko tati kono tisubar e takusan e geeje panem farwa julde dardi didi kadi sunnaji kewdi battino ton ngacca ko nafilaji so wala haydo illa rak'atul fajr biduni muharram illa rak'atul fajr wal witr so wana ganduda ko wayno rak'atul fajr won dardi fajr de wal witri woni darde wata sakkitonde uddirtende وتنفل بالصلاة وأنت مسافر في الطائر أنه نام كد أن ندو ستوي أرد أني جولا تو أرواني أفيون جولا هن ولا أرواني غندا أوتو جولا هن أو غيرها يكو غندا حيث ما توجهت بك غندا أنه نام سرواني أفيون أنه نام غندا نافلو دي هن أرواني در أفيون كون نون كد أرواني در أوتو نام نافلو دي هن kala non to auto wa hujjidde avion to wa hujjidde adani on nam naflu e der hen wa salli qiyamul layli idha kunta fi safar kad arwa julde kadi wadde qiyamul layli woni wuttini jamma data jamma ara nafla dum arwa dum wadde taw ara woni der ganduda der avion wal auto mbada dum hen walaka al jam'u bayna adh-dhuhri wal 'asr kadi annawna nam kadi ganduda rendinde tizubar e takkusande tawno tizubar e takkusande dendi waktu tizubar e takkusande dendi waktu annawna nam kadi sarwane dangal rendinde kanji didi wa bayna al-maghrib wal isha kadi annawna nam kadi rendinde kadi futuro e geeje tawna ambi ma so tizubar to timmido don takkusande be futuro ni sa be bieni sa juli tizubar pari tan arwa juli takkusande kono non sa juli futuro pari tan arwa juli geeje ko kanji dendi waktu annawna nam kadi rendinde dino waktuji didi fi safari dangal ولك المسح على الخفين ثلاثة أيام بلياليها في سفرك كون نون كدي ندو جوغي خفا وني دون بادي وندو زار كواسيني عربي be jogoto ko wi annewona naama ganduda meskude de ganduda balde tati maskaydo hen ganduda balde tati ganda jammaji mum tawrone dangal taw meskado hen bortata sa salginta meskado hen ganda njula kadi so tawi dannima kadi sunina ud'u bi du'a'il awdati min as-safar wa ghayriha min adabi as-safar ganda ko so tawi kadi adannima ganda wana du'a gondo e dangal de tawno Allah subhanahu wa ta'ala o ruttata du'a gondo e dangal taw ko dangal non ko fi sabilillah kala ko duwida hen Allah ni newanan ma kadi ko nonne e aada e ganda e needi bangal dangal fu batta hen hakkillaji ko non kadi en gari ha do ete e yewtere men ganduda wattude sappo joybire ene nyaago Allah subhanahu wa ta'ala ko hala hen ko heewi hen e ko famdi hen ko wadi hen mojjere ko yo Allah ko en naftarade kala ko wadi hen tatandi yo Allah yafumi yafo dennagal kedido yo Allah ko en baraji shomidi di e der dewro korkandu yo Allah ko en baraji shomidi di e sappo di yo Allah ko en jeedere mite be jengol yo Allah ko en gadi hawrode sappo garoji di e jammo shoyiro e di sappo yo Allah okko en ganduda no darnirden din jammaji dewru korka e bewdi dewen Allah kon non yimon wa fil khitam aqul in uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.